Wonta ko kalɗen seeɗa alhaali mudduji. E alhaali mudduji. Eyi, eɗen nganndi lewru koorka ndu ko Allah farli ɗum. Allah farli lewru ndu e dow men enen leñol fof. Kadi ko salndu nayaɓuru e calɗi l'islam joyi. L'islam waɗi ko calɗi joyi, ɗum tambi l'islam. Salndu adunuru ndu ko seedaade goodal Allah e nelaaɗo Allah wonde ko maccuɗo makko, ko nelaaɗo makko sallallahu alaihi wasallam. Ɗum woni salndu premier. Salndu adunuru. Defte ko julɗe ɗe joyi. Kanjum fof ndenndi ngoni salndu. Tawi a juuli nayi, a woppi woturu, a salndu, a heɓaani hay woturu taw. Joyi ɗe fof timminta no wiiɗa ni, nawata nawete to, won ɗiɗi. Asakal jawdi ma. So a dañi ko askini, ngaska haa laaɓa, totta joomum en. Woni tati, ndu ɗo korka woni salndu nayi ɓuri. Salndu joyi ɓuri ko hajju. Lewru korka ndu ko Allah farli ndu e dow men. So ndu yehi noon, hoorama haa ndu timmi, nelaaɗo Allah na farli e dow men muddu korka, sallallahu alayhi wa sallam. Muddu korka noon kañum yettinoyta golle ɗe to Allah. Gila ɓamɗen hoorde, gila fuɗɗoode haa njaarten ɗo. Golle ɗe, ɗe ƴettaama aɗa ligga hakkunde leydi e asman. Yettoyta ko mukk. So wonaa muddu korka yalta. La budda ɓetana ɓesngu ma aan, hoore ma aan, joom galle o, e rewɓe ma ɓe, ɓikkon ma ndewon e ngoron. Fof muddu maɓɓe korka waɗi ko dow ma. Sinno maccuɗo men ngonno hannde kadi, maccuɗo ma aan ittande, kono maccuɗo ngalaa hannde. E ɓeɗo kam, neene ma e baaba ma, tawi ko ɓe waasɓe, tawi ɓe njogaaki, kadi ko aan ittanta ɓe. So ɓe njogii noon waɗɗaaki. Wonaa taw koye moƴƴere ma tan mbiya, "Baaba, accu am ittan," walla, "Neene, accu am ittan." Kono so ɓe njogaaki kam, ɓe ngonti donngal ma par la force. Sabi kamɓe ne, a arino zaman, kamɓe ndondi ma. Ñammini jarni on sahaa batta baaba. Kamɓe ne hannde alaa ko mbaawi an ronto, alay sago. Onon faami, so hoddiraama kadi neena kadi wuuraani, kono bamma ne wuuri, kañum e sohnaajo mum, aan jogotooɓe ɓe. Aan ñamminta, aan yarnata, aan kadi ittanta muddu korka. Paamen kadi muddu korka, ittante muddu korka ko juulɗo. So aɗa wuurda neene ma e bamma kam, fof ko ɓe heeferɓe. Ko ɓe waasɓe. Aan noon Allah wallii ma tuubi naati l'islam. Aan ñamminta ɓe, aan yarnata ɓe, aan holtinta ɓe. Muddu korka noon a ɓetanta ɓe. Keefeero ɓetantaake muddu korka. Walla a weesinta ko juulɗo e debbo keefeero, yahuudiyanke walla nasaraniyanke, katolik nande tuubaaku. Aan ñamminta, aan ɓaade ko rewɓe ma. Aan ñamminta, aan yarnata, aan holtinta. So muddu korka yoni, ɓetan hoore ma, ɓetana ɓiɗɗo ndo joom suudu ma juulɗo o, keefeero ɓetantaake muddu korka. Paamiren ni. Ɓiɓɓe ma ɓe njibinɗa ɓe, won heen gonngel keeferel, gila nde famɗi ni, kañum suɓi tan ko wonde keefeero, alaa ko mbaɗa. Aan ñamminta, aan yarnata, ɓaade ko cukalel taw, so waata o helli fayde, alaa ko jogii. Kono ɓetanta ɗum muddu korka. Ko aan ɓetanta hoore ma. Ko noon ne ene yehi tan denndaangal tan mo ngannduɗaa, dépasse mum, ñaamdu mum koye dow ma waɗɗi, muddu makko koye ma waɗɗi. Kala noon mo ngannduɗaa nafaqe mum, dépasse mum waɗɗaaki e dow ma, muddu makko waɗɗaaki e dow ma. Bamma tokooso, yumma tokooso en, kawma en, miñi en, mawni en, ɓen fof waɗɗaaki. Ɓen ko aan tan jolote, ñammina, kono waɗɗaaki. Waɗɗi tan ko aan joom galle o, aan jogoto hoore ma, jogoto rewɓe ma, jogoto ɓikkon ma. Tokoson ngoron e ndewon fof, aan jogi. So ɓiɓɓe ma worɓe njehi haa kellifaama, ɗum dépasse ma waɗɗi koye dow maɓɓe. Sabi jaaɗo haa dañi duuɓi 18 fof, kañum bamum poti. Ɗum fof ko ɓe, kamɓe fof poti to Allah, ko ɓe mawɓe. Ɓe fof lijjitande hoore mum. Allahumma noon, so wonaa taw ɓiye o mawɗo dañi duuɓi makko, o hellifaama, kono o alaa hakkille. Ko kaangal. Kono ko jano walla ko nanndi heen. Ɗum ne kadi nganndaa ko donngal ngal a rootaaki haa jooni. Taw ɗo alaa hakkille. Haa o maaya, ko donngal ma ko aan jeyi. Ɓiɗɗo debbo ne kadi ko aan roondi ɗum. Haa ñande o humana, o joftoyo to joom galle makko, ɓe mbirnodo, a rootiima donngal ma, a roondi gorko. Nan paami? So hoddiraama kadi aan ɗo ɗo ngonɗen jooni, joom suudu ma wayniima ɗo, e yamiroore ma, yehi njillu. Yaade ɓinngel ma gootel, walla ɓikkon ma ɗiɗel, walla ɓikkon ma taton, yehi njillu to mumen. So aɗa ɓeta muddu ma korka, ɓetan joom suudu ma, ɓetana ɓikkon ma ɗo. So nano taw kamɓe mbiima, "Aha, joom suudu ma garɗo ga e ɓikkon ma, kono oto ɓetan ɓe, minen ma min ɓetan ɓe ga." So mbiima noon, ɓesen, min doñan ma donngal ma, amma ɗum kam ko aan jeyi. En paami de? Eyi, ɗum ɗo woni ko ciftoɗen bannge muddu. Muddu o ne kadi ko ɓuri moƴƴude, acceede haa subaka ñande julde de. So fajiri o feeri, yimɓe juuli salatu haa gasni, ɓeta muddu ma korka, ɓeta haa timma. Koye 30 jogiɗa. Sa mankini muddu o tan wayno a ɓetani. Koye ma ɗe oto hul basal walla goɗɗum, ɓeta haa timma, hay sa ɓeta tan gasa. Sa ɓeta noon kadi, laawol waɗi kadi ko ya yaltin hiraande ma han ñalawma hannde o. Hiraande ma ñalawma hannde o ɓetete, so hoddiraama ko muudo joyi ñaamoto, ɓeto muudo joyi ɗi haa ɗi ngasa, ñalawma hannde o kam yalti. Ko heddi kon nden puɗɗa wiide bisimillahi, muddu korka. O amma ɓetata ko muudo 10, ɗum woni ration galle ma. Muudo 10 kadi wona fawdu. Ala, an a yaltinta muddu korka. Sabu sa ɓeyti tan, hannde o bottaani, a mbottata. A ɓetata ko hiraande galle nde hannde, hannde. Muudo wooto so ɓurti puɗɗorɗa hoore ma. So hoddiraama kadi a ala, gawri ala. A jogiiɗo ñamliɗa. E on sahaa ala problème, han dañƴa njoɓa, ya ñamloy. A ala hay muudo wooto. A alaa ɗo ñamliɗa. Looto, ƴetta conci ma, njaha juma juuloya. Jama mbiya ɗum iidi, njaha. So a juuli, hatta koorka ma jaɓete. Tawde gonɗa ka alaa. Kono noon, ndu hikka ndu mbo wuuri kala nde hay so ɗo haa jeeri soñe. Ndunngu toɓoyi, a remi, a soñi, aɗa anndi muudo 30 mbaɗa, a ittani a dañaani. Mbiyat 30 muudo haa timma, totta miskineeɓe. So a dañaani haa maayde, Allah wiyataama hay batte. Wonaa nani? Kono so a dañi, yoɓ. Walam tafut bi mudiyi zamaniha. Sababu nde, ñalawma o ɓenni, mi dañaani tan, hay so mi dañi, mi yaafaama, alaa de. So a dañi, so a poñataake. Kono kala nde dañoyɗa ndu hikka nde nguuri, ɓeto muddi ma haa timma, totta miskineeɓe. Faamiɗen dani. So tawi kadi wonko jejjin men, on namdol hade men yawtude. Hade men yawtude. Eyi, fodde ko namdi ɗo ko, muddu yaltinta koye nguura ɓuri ko jaalaade. E ɗo ngonɗen ɗo, jooni masalan ɗo koɗɗa ɗo. Enen fof kam enen nganndi ma taw, mbayri ɓuri ɗo heewde kam e foñño. Walla wona? A jogii foñño ɗo galle ma ɗo. A jogii gawri mbayri ɗo galle ma ɗo. So aɗa ɓerta laawol wi ko ya ɓertu mbayri. Mbayri ɓuri anndeede ɗo. Nguura ɓuri ko jogaade doole ɗo koɗɗa ɗo. Ko heen ɓertata. Nan faami? Kono wiide ya ittu ɗo foñño totta, wala, wona noon. Tawi ka jiggotoɗo. E meɗala. Jooni noon so hoddiraama nguura ɓuri ko jaalaade ka, ko kaan ittata. So hoddiraama noon a alaa gawri, gawri alaa ɗoon, ma toon a manki. A naamndoto muudo ngon foti jarata. So wiyaa muudo ngo ko 100 jarata, ittu 100 o kaalis mo ñaamata o. Hoore fof 100, tawi koye 10 njogiɗa, njaltina 1000, 15 njaltina 1000. Eyi, lima. Amma noon so a ɗum taw ittu kaalis ma njaha, coodoya gawri, nawa gawri ndi toon. So a ronki dañde noon, ƴeew naamndo muudo ngo ko jarata, itta kaalis poɗɗo noon, lima koye ma haa timma, nawana ɓe. Te kadi tinno kadi, reento kadi jooɗaade haa yimɓe pummoya, tawa yaltinaani muddu ma ko. Mi wiide ham yaha mi arta mi itta muddu, ɗum moƴƴaani. Kala nde mbaɗɗa noon a dañaani muddu koorka, dañƴa tan ko sadaka. Sadaka, sadaka jawdi. Ndeke noon muddu koorka hade ma juuloyde, ya taw a nawi muddu ma to nawetee to, hade ma juuloyde. Mbatten ɗo hakkille. So hoddiraama kadi ka ɗanniiɗo, aɗa France, walla aɗa Gabon, walla aɗa Côte d'Ivoire. Muddu galle ma fof ga woni, ɓesngu ma fof ga woni. O reento wiide aɗa itta muddu maɓɓe fof toon, totta miskineeɓe toon, alaa, toon. Kamɓe ko ga ɓe nguuri, miskineeɓe, aɓe njogii ga miskineeɓe. Ndeke nelduɓe kamɓe haalis maɓɓe, ɓe cooda ga gawri, ɓe mudda ga koye, ɓe totta miskineeɓe maɓɓe. Aan noon tawde ko toon nguurɗa, tawi miskineeɓe nin toon, juulɓe nin toon, hatojinɓe asagal ma, itta muddu ma koorka, totta ɗo koorɗa ɗo, totta ɓeen. So tawi noon ko heeferɓe tan ɓolɓe ngonɗon, keefeero rokkata muddu koorka, neltirga fof. Walla ko juulɓe nin toon, kono noon miskin, kanduɗe asagal fof ko alɗu, ɓurma alɗude. Cohlaani ɗum ɗon muddu koorka. Renndin muddu ma e muddu galle ma fof nelduga. Amma tawi musiɗɓe ma hannduɓe heen toon, tottuɓe muddu ma ngo aan. Koreeji ma ɗi kam, muddu ɗumen ga. Eyi, ɗum ɗo woni ko ciftormi heen de. Kala kadi jogiiɗo ko naamndoto heen yo ar. Hoddiraama enen jannginooɓe almuɓɓe. Eɗen njogii sukaaɓe tan heewɓe ɓe njeyaaka ɗo en. En keɓaani jinnaaɓe maɓɓe. Ko ma taw enen tan ngittanta ɗumen walla? E ko naamndal de, gooto fof kadi jaabata heen ko fodde ganndal mum. Jogiiɗo sukaaɓe ɓe jannginta, o jibinaani ɓe. Kono kam, kamɓe jibinɓe ɓe kam, aɓe nganndi ko ɓiɓɓe maɓɓe ngonɗo. Ɓinngel ma, ñaamdu mum, yardu mum, koltu mum, ko e dow ma waɗi. Ko e dow ma waɗi. Ceerno kadi jannginoo ɓinngel ma o, njoɓdi cukalel ngel ko e ma waɗi. Ndeke wadde enen, huufi baydaaji enen njanngina bayda caggal wuro. Ko enen waɗɗaaki en eltinde asakal maɓɓe. Jibinɗo ɓe o tawi no jibini ɓe kadi, ko kañum foti tottude, eltinde asakal maɓɓe toon. Allahumma noon sona taw ko kanko jogii ñaamdu maɓɓe e yardu maɓɓe e njoɓdi ko ɓe njanngata ko fof, omo wiirma ɗum. So muddu koorka yonti, aɗa waawi yaltinde heen muddu makko. Sabi ɓiɗɗo jinaaɗo noon darii darnde tiiɗnde, ne sarwuma fodde ration cukalel ngel, mo nelduma. Njoɓdi ma ko tampata e makko, omo nelduma. Ɗum kam, aɗa waawi yaltande Allah, aɗa jaltina muddu makko. Jaltina muddu makko. Wa ma noon tawi wonaa hono noon wayi. Ɗum kam, onon poti ittondirde kumpa. Kanko jinnaaɗo o jaati, tawi omo daree leydi. Hay so naamndaaki mo, o ɓetanto ɓikkon makko kon. Ɓikkon, sabi kanko jibini. O ɓetanto ɓe toon to wondi. A nani? Walla noon o nelduma coggu ko ɓetante ko, o nelduma ɗum, jaltina kon. Amma wonaa ɗum kam, enen wonɓe ɗo ɓe kam, wona en nani, ɓinngel ma nana jannga Ndakaaru, ɓinngel ma nana jannga Kaolack, muddu maggel ɓetangel ɗo. Sabi to ngel woni toon ɗo, hay so wonaa an ñammiti ngel kam, nafaqa maggel koye dow ma waɗi. Ñaamdu maggel, yardu maggel, koltu maggel, njoɓdi ko ngel janngata ko, waɗɗaaki hay gooto so wonaa e ma. Ndeke wadde ɓetan ngel muddu maggel gorko ɗo. So naa noon taw ceerno o yalti volontaire wi ɓikkon ma kon, ngonkon ga kon, mi yaafori ma, ma mi ɓetan ɓe ga. Gasi, ngam an kadi o ronde noon ɗo. So rewe ñamaande, goɗɗo wiima ñamaande ma mi yoɓani. Goɗɗo fus, en suusata poñ ma. Oɗo ndin ala. Neɗɗo mi adama ñamaande, mi natti e suusde rew damal galle ma. Goɗɗo wi kam, "He, rew damal galle ma, ko ñamaande ma mi yoɓi." Ñim han ɗum suusi hande won. Ndeken to tawɗo wi mami muddane ɓe. An faami? Eyyi, no mbimi ni kadi, so hoddiraama joom suudu ma walla ɓinngel ma yehi njillu, aan ko yamiroore ma ɓe njeyi. Ɓenne kadi so muddu maɓɓe yonti, ko aan foti ittande ɓe ka. Kanko joom suudu ma e ɓikkon ma kon, jaaɓe jilluɓe. Ɓe tan ɓe ɗo, muddu maɓɓe. So wonaa taw kadi koreeji maɓɓe wonɓe toon ɓe kadi ko ɓen mbii ma, min jaafi ma, ma min ngitta ɓe ga. Kono noon ne kadi so a dañii koɗo ma ari ne jippi ma ɗo. Wona? Koɗo o ko ɗum to ummi. Tawi ko debbo wonde ɓinngel, wonɓe wayni. Askal muddu koto waɗɗaaki e maɓɓe. Kono noon ne yooɗe ma so aɗa jogii itta ɓe. Sabi, so a ittini galle ma, ɓesngu ma fof kanko a bonɗo jooɗi ko debbo gooto mo arema. Walla ko gorko mo arema, mo jippi ma. A ɓeti muddi galle ma fof haa gasi. Kanko a woppimo te wona a jogaaki de. Ɓernde makko bonnat ceerno. So renaaki tan ɓen ko mi hooti. Ɓernde makko bonnat. Aan noon ndeke hay ko nokkammi ɗo no ngari ko waɗde ma tan welaani. I mudel gootel tan, ɗon ka ittande mudel gootel. Ɓettina galle ma fof ngoppa kam. Waɗde min ko nokkammi ɗo no ngari ko hawranaani. Kono so a noddii ma a wiima, aha, muddi galle o fof nin, ngoɗo muudo ko aan ɓeten ceerno, ɓernde makko nde ɓuuɓa ceerno. O weltoto. Weltoto. Kono wonaa ko waɗɗi de. Eeyi, kono noon so a ittiniima ɓaade koɗo garɗo e ma, vraiment ne jokka enɗam. Ne ɓeyda jotondiral mon, ne ɓeyda kadi weltaare mawnde e neɗɗo he. Kono aan kam koɗo mi ittanta muddu. So a renaaki tan wiyata ko mbaale jam. Eyi. Galle. Muddu galle. Nofram ne addatno. Sino selli so sellaani. Saɗa ɓeta mudduuji, ngaddata ɓeti tan de ko cukalon kon. Ɓuri ngel famɗude ngel. Toon tuggata haa njeeɓoya mawɗo o. Walla ko mawɗo o ngaddortoɗaa. Toon de mi yiyaani toon ko wiya kaaɗi addorto walla kaaɗi addorto. Kono mbeɗa faami heen tan kam. Tawi ko muudo wooto jogiɗaa, hoore ma ngaddortoɗaa. Sabi hay ñaamde wiya ko ñaam, ñammin ɓesngu ma. Holtin ɓesngu ma. So tawi hoddiraama dañƴaa ko complet gooto, ɓadde ɗum tan dañal ma fof ko noon foti. A wiyataake ya woppu hoore ma njaha holtina debbo. La, holtin hoore ma gasna. A ñaamata kay haa kaara, a ñammina debbo ma, ñammina ɓinngel ma. Amma so arti kay ko ñaamɗo fof tan heddiiɓe ko yahooɓe. Ala aan kay a ñaamat kamɓe njaha. Walla waɗan. Ɗum mbaɗo ko ɗo tan batte. So a yii neɗɗo riiwa ɗo waandu, e waɗa ɓinngel mum, so a yaha ɓooya itta ɓinngel mum ma nda. Jinnami ko danndoyde ɓe neɗɗo fof, kono so arti kay ɓe jogori heddaade. Nawmo kam. Mami dañ konngel. Wala, e woɓɓe tan ɓe ɓeddo. Kanko doga. Ko ɗon tan. Cukalel jibinaangel ñande fulde nde subaka. To fajiri mo feeri. Min ngel noon yettini, yettini. Eeyi, ko ɗum ɗo ko naamnde almuɓɓe annduɓe, jannguɓe haa nganndi. Naamndo ɗon yimɓe ɗon. Nde wonnoo ko bannge muddu koorka, baɗɗagol mum jogii ko konnguɗi ɗi kala heen. So naange mutii hannde, lewru sooynaama, ndu wiyaama nduni, mo jarrata tan lewru yiyata, ɗoon asakal ngal waɗɗii. Farilla asakal ɗoon jippi e dow meɗen. Jippiima e dow ma aan joom galle, e rewɓe wonɓe ɗoon e tamande ma, e ɓesngu ma ngu fof, asakal muddu koorka waɗɗiima ɗoon dow maɓɓe laawol ngol. Wonaa mi faami? Ndeke so hoddiraama waɗɗiima haa gasi ɗoon, gasi waɗɗaade, gasni, serti heen. Heddi ko haa weeta njaltina. Kono mo farilla o jippiima e dow mooɗon. Ndeke rewɓe maɓɓe tawi won heen cowinooɗo e nder jammaago he o jibini, e nder jammaago he. Ngel ɗo ɓinngel ɓetantaake janngo. Sabi nde muddu o jippotoo nde ngel woodaani. Yo ngel sabbo haa hitaande faande. An faami ɗon moƴƴi? E so hoddiraama kadi e nder jammaago he, e nder jammaago he won heen e rewɓe won heen ceeraaɗo. Yalti galle o hawre bagas mbi. So fittima ko janngo sa fini a ɓetat muddu makko. Sabi muddu o no jippotoo nde a mboy tamande ma, an jeyi mo sa. Tigi. Muddu o waɗɗi haa gasi. Nde weetata tawi o yehi laawol makko. Walla o won maayɗo e galle he, e jammaago he jeeta. Hade makko maayi tawi ko waɗɗiima haa gasi. Hay sa ubbi yimɓe e jammaago he, sa fini muddu makko yaltat. So hoddiraama kadi e nder jamma he, won maɓɓe jartodinɗo wonti keefeero. Nani? Hande kadi muddu makko yaltat. Sabi hade muddu waɗɗoto tawi ko juulɗo on saha. Wonaa faamiri ni. Konngol wiiɓe wonde muddu waɗɗoto ko to mutal naange to. Ko ni woni ñaawol. Won wiiɓe noon, wonaa mutal naange waɗɗoto. Fajiri. To fajiri, nde naange muti lewru nan, en wiyaama lewru nan, en njii lewru nan. Wonaa ɗoon asakal ngal waɗɗi. Ngal waɗɗoto ko ma fajiri seeko, nan ɗo ko janngo. To fajiri o so seekiima, nde o seeko, kala mbo tawe galle he, asakal waɗɗiima. Ndeke wadde, tawi won debbo mo joftinɗa e nder jammaago, i fajiri tawi mo ɗo, ko ɓetata muddu koorka. Debbo ma jibini e nder jammaago, gila fajiri feeɗa, ko ɓetante. Walla wonaa? Jooni so hoddiraama fajiri o feeri haa gasi, hannde naange nge tuggata mbuuɗu, ko ndeen ndesɗa debbo ngannduɗaa ɗum jooni. On yo sabba haa mbuuɗu. Ko nde rewɓe ma ɓe won heen cawtuɗo ɓinngel jooni, jibinɗo jooni, mbuɗɗo no ceernaajo o wini. Fuɗal naange ɗo jooni, nde naange no soyne, ɓiɗɗo no saama e leydi. On ɓetantaake hannde. Ko haa hitaande faande. Sabi kanko, nde fajiri o feerata nde, ko ndeen farilla o jippi e dow yimɓe, on saha o woodaani. O woodi ko caggal ɗum ɗa woodi haa gasi, wadde yo tombo hitaande wonde. Nda sen faami? Eyi, ko ni luural ngal ko waɗi, hakkunde mutal naange, mbela ko toon waɗɗoyto, mbela ko peral tan. So en koddiri tan, koye mutal naange waɗɗoto. Nde naange muti nde ko nan farilla o jippi, ndeke waɗde. Kala debbo ceeraaɗo e nder jammaagu he, ko ittanteeɗo. Maayɗo e nder jammaagu ko ittanteeɗo. Wonaa en paami? Ko ni sifori. So hoddiraama noon ko fajiri, ko maa fajiri feera. Ko nden waɗɗoyto. Nde naange muti wiya lewru nen. Yimɓe fof njii, nganndi janngo ko julde. Rewɓe ɓe won heen maayɗo. On ubboyto, iɓɓetantaake janngo, sabi o maayi gila suwaa waɗɗaade. Wonaa? Won heen ceeraaɗo. On kadi ittantaake. Onon paami? Ɗiɗi fof, ɗi koye ko khilaful mazhabi. Ko nder mazhab Malik luural ngal woni. Anndi luural watta ko luural hakkunde o mazhab e o mazhab. Wi hakkunde Malik e Shafi'i. Alaa ko nder Malik woni. Nder mazhab gooto o waɗi. Eeyi, cuɓiɗaa heen. Kono enen kam e leyɗe men tawa tan kono, ɗo tawa tan kono mutal naange tan. Tawa tan kono mutal naange wayi. Kono kam ganda kam woni kam ɗum wayi. Eeyi. Nde naange muti nde. Ene moƴƴi tan. Nde naange tan. Kanko oɗo gorko, kanko jiknaaɗo baabiraaɗo, soknaaɓe makko. Taw wonaa neene mum neɗɗo o. Ɗum tawi ko ɓe ngoni nayi ko gooto tan waɗi e makko. No selli. Eeyi, ko haala ɗon ko? No mbiɗen ni jooni, yumma, neɗɗo so yumma e baam no nguuri, tawi ko ɓe waasɓe. Waɗɗi tan ko ittande neene ma e baam ma, tawde ko ɓe waasɓe. Tawi noon kadi neene wuuraani. Kono noon, baaba no jogii rewɓe ɗiɗo. Kono yumma kadi neene ma wuuraani. Waɗɗi ko ya ittan baaba o e debbo gooto. Anndi ko saabi ɗum? Non noon baaba la budda jogoo debbo. Mbono sorgo ɗum. So baaba jogaaki sohnaajo tan, way kono suudu ndu alaa baaba ni. Baaba siiraani, baaba wonaa, baaba timmaani. Jooni noon debbo gooto no yona, ene yona baaba. So tawi baaba rondiima debbo goɗɗo addi, yo baaba, yo ƴeewan debbo. Onon paami? Kono debbo gooto o kay, baaba waawaa moƴƴude gaa gaa debbo gooto. Wadde kanko a rondoto baaba, rondoɗaa debbo baaba gooto o. So ɓurti ɗiɗo kay, yo baaba ruumoy, jogo. On naamndi ɗo naamndal. Wi aɗa jogii sukaaɓe worɓe resɓe. O wi ko ɓe ɗanniiɓe. So tawii ko aan ittanta ɓe walla ko kamɓe ngittanta koye maɓɓe? Eeyi, anndi baaba so resi haa jibini ɓiɓɓe mum resi. Hannde kamɓe fof poti. Kanko ko baaba, kamɓe ko ɓe baaba. Ɗum fof ko baaba. Ani, hannde so a hellifaama mbiya a jogii haqqille. Alaa, baaba kay rondaaki ma, aan rondi hoore ma. Baaba rondaaki ma ko aan rondi hoore ma. Jooni kala to waawi wuuroyde adunaaji, lewru makko koor kanko hooranta hoore makko. Muddu makko koor kanko muddanto. Heddi kay. Ene ɓuri moƴƴude e makko. So dañi, yo wir, sabu kamɓe won caggal Allah, kamɓe jogiti en. Ɗanniiɓe ko ɓen jogii galleeji ɗi. Nde kanko kay ko kanko toppitto, famille mbo acci ga o fof, muddu maɓɓe ko yo rondo fof. Kono kam yo anndu kam, ko kanko jogii muddu makko, wonaa baaba makko jogani mo. Am waawi noon neldude ga, baaba ɓetan en mudduji men fof njalta ga. Ɗum no waawi wonde. Kono kam neɗɗo ndeyi tan haa woni kellifaaɗo, jogii haqqille. Kanko e baaba makko ɓe nduwondiri, ceerti. Baaba yo jogo hoore mum, kanko jogo hoore makko. Nan paami? Tuubakooɓe ko noon ɓe. So ɓiɗɗo jibinaama woni kellifaaɗo, e hoore mum. Ɓiɗɗo debbo ne ko charge ma aan baaba, aan so a jibini ɓiɗɗo debbo ko aan rondi mo, aan ñamminta, aan yarnata, aan holtinta, aan watta fof. Haa ndokkaa mo gorko. O waɗana hiraande, o joftoyto gorko makko, ɓe mbirno do, a rootiima donngal ma, gorko rondiima. Kono madame on yettaaki ɗon kay, aan rondi. So seeraama kadi, arta kadi ndonɗo. Aan lañaa kadi moño foftin ma. Bisimilla. Waawi on ittande muddu mum ka. Kono sohnaade gooto, ko Madina ɗo woni, gorko makko noon ko Espagne woni. Wi est-ce que mo waawi mo ittande ga muddu makko? O ittana gorko o muddu. Eeyi. Yalla. Gorko ko nin toon, kañum ho wonaa gorko nin toon. Lewru gorko ndu nin toon. Gorko hoorani hoore mum. Muddu gorko waɗɗi koye gorko. Te muddu makko kanko kadi waɗɗi koye dow gorko makko. Eeyi. Muddu makko korka jeeya, waɗɗi koye dow gorko. Heddi kam waawi wiide gorko o, neldam muddam koorka mi yaltina ga mi rokka miskine ma. Muddam ko koye hoore ma waɗɗi. Tawde kom joom suudu ma. Neldam noon muddam mi rokka miskinaɓe min ga. An noon mbaɗa ko toon koor, a miskinaɓe toon, ittu muddu ma totta. Ɗum kam ɓuri moƴƴude. So tawi kadi o itti muddu debbo o kadi o tottiri ɗum toon, en mbiyani sellandi, ne selli ken. Muddu waɗɗi koye dow debbo, ene waɗɗi koye dow makko. O itti o totti miskinaɓe toon. Ɗa seeɗa. Kono neɗɗo kam so ronkani, ɗo gonɗa ɗo, neɗɗo kay ne yiɗi hunde fof, kono ɓiɓɓe ma ɓurɗa yiɗde ɓiɓɓe woɓɓe kay. Ndeke miskinaɓe ma ɓe, ko ɓen kodduɗa. Ɓen jiɗata wallude, sa itti asakal ma, hade ma rokkoyde woɓɓe, tottu miskinaɓe ma ɓe. Ay, ɗum woni noon paami inchallah. Eyi, affaire salatu tasbih o. Ko jooni so tawi woni a juumi heen, ɗum jooni hono heɓitorte? So a juumi? Eyi, so a juumi. Holno juumre nde ko juummi ko mi juulde tan mbiɗa ka tan nde. To jonde ɗiɗi ɗo nde kono umaare jootiimi, ceyiimi, jejjiimi, calmiimi. Eyi, jooni noon ngaddoymi subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Kono noon hannde ɗoon noon nganndumi ko ɗum tan ɗum. Ɓeen tan mbiyetee ɓeen ngaddoymi goɗɗe. So tawi ko Allah mi annda. Salatu tasbih kam so a juumi, a fotno waɗde ɗo 10, a waɗi ga jeenayi, walla mbele a ƴettat ga gootel mbaɗta 11, mi annda heen hay batte. Nganndumi tan ko so aɗa juula salatu tasbih, wattu hakkille tan mbaɗa no waɗira ni, kono so a seri laawol, mi alaa nganndumi heen hay batte. Tawi ko Allah mi annda. Wallahi. Ɓoggol caggal galle. Wonde ko gorko waɗi mudduji mum. Debbo kay, debbo ba tan ko joom suudu ma. Sariya yamiraani. Keɗodiren no moƴƴi. Sariya yamiraani worɓe ɗiɗo yo ndendu debbo goto. Walla mana? So a jooɗiima ko ɗo ngonɗa. To Ndakaaru to a jogii toon korɗo Allah. On korɗo Allah ko ɗo koɗɗa, ko debbo ma. Aan ñamminta mo, aan yarnata mo, aan holtinta mo. O annda gorko no woodde aduna so wonaa aan gorko. Ndeke muddu makko gorko e dow mawɗi. Hay so noon kanko ko ministère. Mo nannga e jobdi ko heewi ka alaa. Hatta muddu makko e dow mawɗi. Ɗo kay laɓɓinana. Debbo ma kay muddu mum ko e dow mawɗi. So wonaa kanko wiima mi yaafimaama. Mi yaafimaama, mami waɗan hooram. So a nanaani ɗum tan, aan ko e ma waɗi. Eyi. Mbela tonngaade janngo subaka haa juule arti ene dagii walla no taaski ni? Walla? A pour korka, alaa. Lewru korka so a fini a taƴat. So a fini a taƴat. So a dañii ñaamde tamarooje ma seeɗa taƴa ɗum, taƴirta tan so a hawri. So a dañii wara ma kafe e mburu ma, njara, njaha, dawa. Aɗa seerndi hannde ma e hanki ma. Juul taaske noon so a fini a dawrat korka. A dawrat korka haa ngarta. So a hirti, so a jogii layya, taƴira heeñere nde, so a alaa, taƴira ko ndiyam. Eyi, korka so a fini a taƴat. A taƴat. So a fini a taƴat, no taƴirta, so a humta, aɗa humto ni, taƴa, njaha, aɗa taƴa. Tawi ko korka noon, tawi ko taaske, so a fini a dawrat korka. Haa yimɓe ngarta, iidi, puɗɗa taƴde. Taƴira heeñere layya ma, taƴo, so a alaa, taƴira ndiyam. Alaa tamma. Ceerno, sunna iido, waktu o honde naata? Kadi hol waktu o ɗiɗo mum? Eyi, waktu o, waktu iidi naatata ko hillun naafilata. Nde naange nge fuɗata nde, hange wojja, dagaaki, hay naafila wattaake on saha. Ko maa nge safto, hange fota e darnde gaawal, 2 mètres walla 3 mètres, yiyande yitere. Misal tan, ay mihrab to woni. Ɗum walla tan mbiyen balangal, ɗum tuggi ɗo ɗa. Faade leydi, yiyande yitere. Nge toowi, nge fota e darnde gaawal mbiyen. Mètre 3 ene walla heen. On sahaa kam, nge ranwi, nge waɗi caafal. Ɗoon iidi tuggata. Haa naange dara hoore pelle. So naange nge wuuriima tan seeɗa ni, iidi ɓenni. Misal tan, yo Allah tan no lewru soyne hannde waasa yiyde. Ɓe pino tan janngo dawra korka. Eyi, ko haa njiɗa ɗum. Anndi ko mbiyam yo Allah dandu ko. On paamaani? Eyi, ko mbiyam yo Allah dandu ko. Ko tawa en tinaani daki ko juulde. Kono tinoyɗen, ma tisbaar yoni. Tisbaar yoni wiya ndeken ɓe hanki dental Dakar ɓe njii lewru jiigol moƴƴol. Ɓe njuuli. Enen hoko wooden men, tajje e defte bottaari mbasen humoyde. Fof mo en ñaagin man. En ga ñaaga ɗum woni ko mbiyam yo Allah dandu. Wonaa ko baaba ɓe kula. Hulɓini jooni ko jooɗaade haa, so tawi en jooɗiima haa woni tisbaar yoni. Ko nden tinɗen ndeke lewru yiyaama hannde ko juulde. En juulata? Juulde alaa hannde, alaa jam. Ko ñaamde tan woodi, ɗum en njiɗat. Ne waɗat? Juulde ɗum ko anndi o naamde fillo naafila. Naamndal ngal gasanto. Jooni noon mbiɗen ko ɗo naafila dartoto ɗo. Ko ɗoon iidi waɗte. Wadde sen tinaani ndeke ko juulde. Haa tisbaar yoni ko nden tinɗen hannde ko juulde. En taƴat. Ñaamen, njaren kono juulde alaa. Sabu takkusaan juulde alaa. Juultaake o aga bannge, juultaake gila feere. Gasan taw noon haa gay noddude. Jokkito naamndal. Eeyi, mo iidi waɗɗi, iidi waɗɗi ko mo juma waɗɗi. Kala mo juma waɗɗi, iidi ne waɗɗi ɗum. Kala mo juma waɗɗaaki, iidi waɗɗaaki ne yiɗa e mum tan. Hol mo iidi waɗɗi, hol mo juma waɗɗi? Juma waɗɗi ko gorko. Waɗɗaaki e debbo. Ndeke wadde iidi ne teeŋti e gorko, ne hoyti e debbo. Juma waɗɗi ko kellifaaɗo, cukalel ngel suwa hellifeede, juma waɗɗaaki ɗum. Wadde iidi kadi ene yiɗa e maggel tan waɗɗaaki. Mo sellaani, juma waɗɗaaki e mum, wadde waɗɗaaki e on ɗo. Ko noon ɗanniiɗo tan ari ɗo tan, balɗe tati waɗa ɗo hawri ko wonata ɗo ko tan hawri ko iidi. Kanko ne e iidoygol makko ngol. Juma jaati to e forde waɗɗaaki. Wadde iidi kadi waɗɗaaki makko. So yehi noon no moƴƴi. Maccuɗo gonɗo e kalifaani, ne halfa, juma waɗɗaaki. E maccuɗo gonɗo e kalifa ni yahgol iidi kadi. Parce que kalifa o newni tan yaha. A faami? E holno goɗɗo kadi? Ɓe tan ngoni ɓe juma. Kala tan mo juma waɗɗi, iidi ko sunna teeŋtuɗo e dow makko. Kala mo juma waɗɗaaki, iidi ne yiɗa e makko, wona force. Kono yiɗa e makko ɗum. Eyi. Masalan, so amdima o yahay. So amdima o yahay, o dañat bakka. O dañat bakka. O dañat bakka. Ati sunna, sabi oɗo sunna, ko sunna ayniyi, o wona sunna kifayi. Ko sunna e men enen fof. Enen fof en njahat. Ay sunna kifayi woni ay o noddin. Ceerno Issa Demba Ceerno o noddin. Ko sunna e men enen fof, jama ka, enen ken, jama ɗo gonɗen. Ko sunna e men noddinen. Joni kanko tan goto yalti volontaire o noddi, enen fof sen jiiɗi daƴƴen. O lomtima en. Amma juulgol iidi, onon jeehe min hannde ɓe softani. Alaa de. Way kono bottari ni. Ngottuɗe min mi softani. Hirande yonde kadi kirtuɗe mi softani. Ɗum wona, ne yaha. Eyi, la budda hirtoto. Ko noon ɗum waɗi, inchallah. Naafilooɓe iidi to ɓe noon. Eyi, toon ne kadi naafilataake. So a yehii to iidi, a sakkata darɗe. So iidaama, gasnaama kadi a fawata. Te kadi noddintaake. So tawi noon iida ko nder juma ɗo, nder juma iida taw ko nande ndungu en. So a yettiima, a naati, a salminat jama ka. Jama ka ngonɗa e salminde. Kono tawi ko boowal iidi to, naafila wattaake ɗum. Abadan wattaake. A sakkata, a fawata. Te a noddinta, a wuurnitaake. Ngadduɗen dal. Anan faami? Fotaani toon juulde wonde. Sabi so a juuli tan addat caɗeele. Ma on garɗo ma gakka yo jooɗ. Addan ma caɗeele. Waɗo, walla waɗo juuɗe an ka human binndi. O, human binndi. Eyi, noon mbiyata. Ndeke dal so a yeeyi, accu haa ngarta ka juula wonde. Ɗum ɓuri hisnude. Walla noon saɗa waawi wiide, "Banndiraaɓe, mbeɗen naafila de." Aha. Ko wonno haa juula ɓe. Aɗa waawi wiide noon de, so a wiya noon tan, a heɓat caɗeele. Eyi. Naam, kay, ndeysaan. Allah jaaraama. Seydi Diallo. Jam ñaami. Allah jaaraama ka. Diallo a jaaraama. Juuraaɓe, e yiwondirde, e duwondirde. Naam, kay, jaaraama. E ɗum ɗon noon hannde. Naam, kay, jaaraama. Ndewi dewol moƴƴol. Yalla jaɓ ziyara o. En ɓooy jokkude. En battini kadi mo wuuri. En ɓooy jam ko sa. Bisimilla, han gayno tan mbaɗen duwaw. Bisimilla, han gayno. Naafila holnde daboto, holnde nafata bagaɗe? Naafila mbiɗen ko nde naange fuɗata nde, ange wojja. Naafila hade harmi on saha, dagaki. Ma naange safto, hange towa, e yiyande yitere. Fodde darnde gaawal. Almaami hulɓinirta ɗum. Wona yiɗi. Noon ma tan ɗo fodde ɗum ɗon. Kala ɗo e kaɓɓe. Na e yiyande yitere nan asmaan o ni. Naange fuɗi, hange tolnima. E yiyande yitere, ko waɗi cafa, dagima naafila. Tawi ko wondu haa noon ko haa naange daro e hoore. Naange wuuriima faade tan hirnaange, hay so wonde feɗe naange waɗi ni. Naafila wondu haa ɓenni. Tisbar naati. A haɗaani naafila haa jooni. Won naafata ko ala sara so juulaama. Ala sara so juulaama ɗon haa futuro yonta naafila ala. Naange kadi nde wojjata ne ummo naafila moƴƴaani. Nde nge wojjata nge mutu naafila kadi moƴƴaani. Na faami? Ko ni ɓe. Amma jamma o gila futuro juula haa salatu hayru min nawm. Naafila ɗon moƴƴi gasi ala. Tuggude kadi nde naange fuɗi hange toowi. Haa tisbar yona, haa takkusaan yona, naafila ɗo. Hakkunde takkusaan noon e futuro nde lombere ɗo ala naafila. Ala naafila. Eyi. Ko wano to ya almami juula, ko jokki e maɓɓe. Kono arde noon, tawi ko ɓe gasiri ko, tukkima les. O ari kanko o nangi ko fiya bani. O jokki ɗo abdi. Julde noon ko julde, holɗum julde tan ɓawo noon? Ala, wona tisbar, futuro won. Eyi, ko goto. Futuro won. Julde fadil tan, eyi. Ala, hay sa jagge koppi nafata hay batte. Ari a tawi almami jagge koppi, woppiti, an ko nden garɗa. So kala garɗa koye koppi, aɗa bonna gasoil. Ɓen sa jagge koppi nafata hay batte. An kay mbatta tan ko sa yettima tan. A anniyii tan. Anniyii tan mbeɗa totta farilla ma ni. Mbeɗa ñemtina almami. Allahu akbar. Allahu akbar. A tawi almami dari. Enen dari hannde habbino jannga Fatiha walla jannga simore. Dara sappewol ngannoyoɗa mbeɗena juula farilla tisbar. Walla mbeɗa juula farilla ala sara. Mbeɗa ñemtina almami. Ni anniyorte. A fiɓat anni aɗa juula waktu o, tawi kadi ka ñemtino, ka dewo e almami. Ɗum ma ni lelnirta nde sella. Kono sa wi tan mbeɗa juula tisbar. A rewnani hen mbeɗa ñemtina almami. Ala, way ko laana njuurdi, train. So tawi sindaka e hoore, so hoore yeehi tan ɗon accata waktu. An nana sindat ma hen ko anniyaade. Aɗa juula farilla o, aɗa ñemtina almami wona sindima e makko, dasma, o nawma. Joni caggal anniya o, na fiɓi anniya ha gasi. Allahu akbar, kabbira. Wona a yetti, a tawtiɓe noon. Tawɗama koye koppi. Anniya mbiya Allahu akbar, Allahu akbar. Jagga e koppi. Sa tawi e koppi he, lim a dañi darde. Kono a wi Allahu akbar. A tawi kadi boom, so a wi tan, ya waɗ kabbira ɗiɗi tan, jogoɗa ko ɓoccinde, o jogoto darde ma. Ay ni mbatta. Allahu akbar. Nganniɗa ndu ɗo habbiraandu, ko habbiraandu harminirdu ndu. So fe ndu ɗo a jaggude koppi ndu ɓoccitima. Walla nganniɗa kanƴi ɗi fof. Habbiraandu harminirdu e koppi ɗi fof, Allahu akbar. Mbaɗa woturu, keɓa ɗiɗi fof. Holko woni bone? Anniyaade ko koppi ɗi wonde. Allahu akbar, taw koppi nganniɗa. Ɗum kam julde ma boni, sabi ihram araani. Na sen paami? La budde anndi wonno mbatta, almami on yaayi, ne yaayi, o jaggi koppi ko ɓooyi. So a wi ya lelkin tan, tan o ɗacci koppi tan, o ɓoccitima. Nde so a renaki aɗa huli mbaɗana nde sakkiti. Allahu akbar. Nganniɗa ko habbiraandu harminirdu wonde. Walla kayru e nduɗa fof, fof selli. Walla kayru tan hayru harminirdu wonde, nduɗa fof ko almami ron. Kono sa woni, so annima tan ko nduɗa Allahu akbar, ko ndu tan nganniɗa, ala julde. Sellani. Sabi a naatan julde tawni. Joni sa tawi mo e koppi he tan, lim a dañi darde. Sa tawi o ɗacciti koppi, sokalani kaɗa rawa e koppi, ɓennu yawtu. Sabi koppi tan darde ɓoccitima. Sa tawi mo sujji kadi, habbiri a dari, kabbira e sujjude. Ha hande nde a heɓani darde. Sa tawi mo jooɗi, omo tahiyo, a anni to kabbira, jooɗoɗa. Tawa habbirani. Ɗo jonde ɗo kam habbirtake. Habbirani, harbinir Allahu akbar, tan ko jooɗani. E tahiyaji. Sa tawi mo koppi a habbirat, an harminirdu, kabbira, jagga e koppi. Amo sujji, a habbirat harminirdu, kabbira, cujja. Tawi koye jonde noon, habbirano naatiru julde Allahu akbar tan, ko e jooɗade de. Wona e wadde noon tahi mo tawɗa mbo waɗa hannde ko wona e wadde. Woni watte inchallah. Eyi, eyi. Ɗo siftinde en ɗo kono ceerno en mbaɗiri, fodde programme ceerno en lelniri ni. Kala nawo muddu yo lim muddu galle mum. Annda koye 30, walla ko 25, walla koye 15. Lima ha ganda. So tawi a teyi noon a jogui koye 20, a ɓeyti 19, a woppi wotere, no wayno hay batta waɗani. Hay muɗo ana wawi. Way kono juulo tisbar tan tawi a waɗa joyyi, walla tawi a waɗa tati. Juulani. Ko sari yamironde ko wi ko ɗum tan mbatta. An e koye galle ma fof ɓeeta ha timma. Hay muudu oto manque. Sa ɓeyti kadi, a nawi wonɓe ceerno joƴƴin toon. Sa yettima oto hañi tan juppa. Yetto ha jiya wajiɓe mbiya, mbima foti gadduɗa, mbiya koye 20 gonɗo. Ɓe mbinda, a tawi aɓe cippira yimɓe woɓɓe, mbadda yimɓe woɓɓe, daro pada oto hañi. Pada ha ɓe gayna o, ɓe gayna o, ɓe gara e ma. Wona a walli ceerno e yamirore mum de, a walli ɓe kamɓe koye maɓɓe. Kono sa yettima ɓe mbadda o ga, mbaɗa, juppa, doga jaaha. A jamfima, a bonni. A bonni golle ɗe ceerno ummini yimɓe helifaɓe, yo ndenan mo, o anda muddu, noon no muddu gorko ɗi, recensement ne hen. Eɓe ganda hen no foti fofata e wuuro hen foti. So andama hen no moƴƴi. So sabi so korko, so korka ɓenni laamu ngu heerno wadde julmo wuuro, ceerno yaada e maɓɓe ha toon. Holla ɓe hande wuuro ngo, alhamdulillah rabbil alamin, ko ɓe tongi hen ko, pittali nangam ne poofa e wuuro hande. So ƴewtinima ɗum ɗon, no wawi wonde sababu dañen balle to ndiyam, to safara, ɗum fof ande ne poɗɗe, ne poɗɗe. Ndeke ɓen kadi junne ballal pongal ni. Tawa hade majjum no mi sikkitno enen ɓe ɓeeta en ko hade 1000, taw ken ndeke 10000. Walla wala? Ndeke tawde ko ceerno ummini, mi wiyanno ko ɗum ceerno fandi de, mi anda. Kono tawde joƴƴini ceerno Abou Sow en, ceerno Abou Camara en. Ko yo mbindu kala ko ari. Mi anda ko fandi hen. Ndeke noon neɗɗo wadde yo walluɓe no e yamrore yidde ceerno nde, e ceerno walla yidde mum nde. O wallirta ko sa yettima, oto heño yuppugol. Ha kumpitoɗa wajiɓe. Ɓe mbima no foti gadduɗa, mbiya ko 15 gaddu. A tawi eɓe gadda ɗo, muñ ha ɓe gayna. Ɓe gara e ma, anne kadi. Ɗum nden woni a walli yamirore nde yaade. Kono ƴettuɗo fof yuppu, ƴettuɗo fof yuppu. Non, non, no foti wattinede, wattinede hakkille. Eyi, eyi, ɗum kam kay. Walla ni binda, ƴeewa kayit binda hen. Ya dokkal dara. Total, sa waɗi total o joni, sa waɗi total jomum en. Tikki toon de mbatta noon, ko tikki toon wona o. Fuɗɗora ko mawɗo fuɗɗora, walla ko less fuɗɗorɗa mayade. Eyi, awa kam, fodde ɗum kam, ɗum ndin teddendi kam. Ndin teddendi en pawa kam. Lawol waɗi tan ko an, aɗa jogii rewɓe ma ɗiɗo. E an, wona konta. So a ɓiiti muddu tati, a timmini. Wiyejo nan goɗo muudo ko muudan min, goɗo ko debbo jeewo o, goɗo ko debbo lembel o. Ɗum a fawaka ɗum ceerno. A fawaka ɗum. Anan. An kay ko an rewɓe ma tan kon joyi, rewɓe nayi jogiɗa e an. Wala mo joyi. Muddu joyi. Aɗa anndi, on mbiyete muddu ɗum ɗo, a rewɓe ɓe daro mbiya muudo ma nani. Jaari muudo ma nani, huray muudo ma nani. Ah. Eyi. Eyi. Kendiren seeɗa, jam. Keɗɗe ga seeɗa. Mbiɗa. Eyi. Ummoto ɗum ɗo gila fen ɗo. O yaha, nde o artata noon, nan kadi omo tawa hiiri. Ah. Ɗum o namdi so tawi omo wawi neldude ga, o waɗanee ga ene ma. Ko gonnoon. O wi ko namdal namdunoomi naane ngal. Eyi. O woni joomum kañum to woni Europe to. Ɗum ko law dawa. Jooni joomum to tawi ene waawi neldude ga tan waɗanee ga. Ene waawi wonde, mi kam mi haali ɗum mbimi. So hoddiraama jooni aan, so hoddiraama tan aan gaddawo, wonaa kam ka jofto. Aɗa anndi kadi haalduɓe asakal muddu koorka nin toon ɗo ngonɗaa liggoɗaa Espagne ɗa ɓen ɗon. Gila jamma ne jofɗaa nde itta gila nden, totta joomum, ne dagani ma. Itta gila nden, totta, tawde aɗa anndi subaka law a tawataama ɗo. Ka haɗa kon tan ndewata kummoya. Ittu, ittan hoore ma toon, ɓaade miskineeɓe haalduɓe heen jooni. Walla ko tawi hoddiraama ko aan tan e heeferɓe ngala, julɓe ngala, heeferɓe ɓe ngoni toon. Yamir ga ɓe ittan ma ga. Jooni enen mbaɗi geɗe ɗiɗi. Enen geɗal gootal ngal. Toon kala o fof mbiya ɗum ko ɗum ɗo ko 1000 euro. Euro. Hoore fof ko ɗum ɗum jamaaji ɗi, aɗa, so min mudduji ɗi ngittaama jooni, nawata ko jamaaji. Eyi. Kono muddu jamaaji ɗi kanji hadi ceerti. Ene woodi heen ɓe mbiyata kala hoore ko 6 euro, ene woodi ɓe mbiyata kala hoore ko 7 euro, ene woodi ɓe mbiyata kala hoore ko 1000 euro. Taw 1000 euro noon, kala hoore ko 1000 CFA e keɗo. Jooni noon, taw ko 7 euro ko 1000 CFA. Taw ko hoore fof? Eyi, taw hoore fof. Mballe kam kayitaaji ɓe. Eyi, jooni noon ko ɗum noon, jooni noon ko ɗum noon yimɓe noon, ɓe njiɗa fof ƴettude, ɓe naamna tan so tawii ɓe mbawi ɗum ga tan ko waɗte ga ko, ɓe maslaha ga ko ɗum alaa ko ceerno. Eyi, Fabi. Ɗum no weli, mballe kam kayitaaji ɓe. Mballe kam kayitaaji. Waɗa feere mo heɓoy toon. Hoore 10 euro, walla 7 euro. Ɗum ɗon jooni, mbele enen Madinanaaɓe, eɗen nganndi ko woni gaari. Mbele so heddiima e juulde koorka balɗe 10, a waawi ittude 10000 ma nelda galle, mbiya itte heen mudduuji mooɗon. Eyi, ko noon. Mbaɗi ngam miskineeɓe ɓuri heewde. Alaa, kanko jooni o haalata ko bannge ɗum kam en kaaldi, min kaaldi. Mbiɗen, mbimi asa e galle ma. Maa ɗo gaaɓe koɗiri, aan woni Espagne walla ko aan woni France. Aan tan kam hoore ma, koɗɗo to ngonɗaa to, juulɓe nin toon, miskineeɓe nin toon. Muddu ma koorka tottu miskineeɓe ngonɗaa. Wamma galle ma o fof kay, ittanɓe ga, neldu ɓe ngitta ga, ɓe totta miskineeɓe ɓe ga. Ɗum kam ɓuri feewde. Nde wadde hay so mbiyama 10 euro no moƴƴi, ɓayde gooto maɓɓe. Eyi, ɗum woni ko mbimi kam ko ene jari kam, ne waɗi fayida. Eyi, maa to. Ɗum noon no wiini ko noon mbatta. Koorka hitaande woodam nawde wuuri kadi wooda nawaɗo. Bismillah, gasi. Ɗum woni. Na en gasni. Wadde woni ɗo namdal, na hannde oɗen juule tan. Ɗum jaggama tan bannge no juulirte fof jaggama ma keɗɗen radio ko. Naam. So Allah jaɓi, mi ɗamin so lewru ndu yiyama tan. Hawnaaki ma o yaltin ɗum radio. Min jaggi fof to ko tan. Ceerno noon nanen teŋtini dental ngal. O wi so naange muti enen fof njalten coynen lewru ndu. Ɗum yaltin, o wi hay gooto wota, minen fof njalten coynen lewru ndu. Gandi mi o totti yamiroore, jogornooɗo golleede, mi sikka hay so haalaani. Yamiroore. O yamiri, so Allah jaɓi. O ittoyi nelaaɗo. Wona haala. O ittoyi nelaaɗo. Hay gooto hay dara, so wonaa ko alaa jiiɗi. Koye moƴƴe waɗde. Jaramaat. Mbeɗa waawi ƴaar ngabbu ɗum sooro. Ii, so Allah. Ii. Ɗum kam ko yamiroore, jogorɗo golle, so Allah. Oɗon mbaawi addude min ndiyam. Allah yalla, Allah yaafo. Allah waɗa jarɗaɓe yaafaaɓe. Yo Allah jaɓan en koorka men. Amiin. Yaafo en pergitte men. Yo Allah rokku en hulde Allah. Amiin, amiin. Yo Allah rokku en, oɗon njarlo, haɗon njaafo. Eyi, minen ne banngeeji amen, min njarlii, min njaafiima. Wi kamɓe banngeeji maɓɓe, ɓe njarliima, ɓe njaafiima. Gila lewru ndu darii. Wi gila lewru ndu darii. Enen kawra ɗo. Eɗen kawra ɗo. Enen fof eɗen keɗoo ko Allah haali. Enen fof eɗen keɗoo ko Allah haali. Tabaraka wa ta'ala. Tabaraka wa ta'ala. Eɗen keɗoo ko Nelaaɗo Allah haali. Eɗen keɗoo ko Nelaaɗo Allah haali. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah rokku en nande e faamde. Yo Allah rokku en nande e faamde. Ko Allah haali ko. Ko Allah haali ko. E gollirde ɗum. E gollirde ɗum. E ko Allah haɗi, e ko Nelaaɗo Allah haɗi kadi, yo Allah E ko Allah haɗi, e ko Nelaaɗo Allah haɗi, yo Allah rokku en kadi. Woppude ɗum kadi. Woppude ɗum kadi. Allah juutnan en nguurndam ceerno men. Allah juutnan en nguurndam ceerno men. Wadda heen cellal. Wadda heen cellal. O juutnida en heen enen ne. O juutnida en heen enen ne. Waddan en kadi heen cellal. Waddan en kadi cellal. O jaɓan en golleeji men moƴƴi ɗi fof. O jaɓan en golleeji men moƴƴi ɗi fof. O yaafo en pergitte ɗe fof. O yaafo en pergitte ɗe fof. Fodde ko kaalɗen ɗo ko. Fodde ko haalaa ɗo ko. E deftere nde e sunna o fof. Deftere nde e sunna o fof. Kala heen ko hawri heen e peewal. Kala heen ko hawri heen e peewal. Ɗum wonnoo faandaare. Ɗum wonnoo faandaare. Yo Allah rokku en baraaji majjum. Yo Allah rokku en baraaji majjum. O rokka en naftoraade kadi. O rokka en naftoraade kadi. Kala heen ko kaalɗen tawi ken weñɓe. Kala heen ko kaalɗen tawi ken weñɓe. Walla ken juumɓe. Walla ken juumɓe. Walla ko en paamaani boom. Walla ken paamaani boom. Yo Allah yaafo en heen. Yo Allah yaafo en heen kadi. Wonaa e sago men kadi wonnoo. Kadi wonaa e sago men kadi wonno. Julɓe ne njarlo, ene njaafo. Julɓe noon, en njarlo, en njaafo. En Pulaar en mbi. Haal Pulaar en mbi. Jiɗɗo ummorde. Jiɗɗo ummorde. Ummoto gila bool ne heddi. Ummoto ko gila bool ne heddi. Nokka longere mawnde. Nokka longere mawnde. Ummorde. Ummorde. Ndeke enen ne, so eɗen pelliti waynondirde. Ndeke enen ne, so eɗen pelliti waynondirde. Ko gila jooni mbaynirten. Ko gila jooni mbayrondirten. Sabi janngo ne waawi wonde taw wonaa koorka. Sabi janngo ene waawi wonde taw wonaa koorka. Ɗum addanta en tan waɗde jonnde nde ɗo duwaaw. Ko ɗum addanta en tan waɗde jonnde nde ɗo duwaaw. E yarlondirde e yaafondirde. E yarlondirde e yaafondirde. Ko enen fof e waɗdude ɗum ɗo. Enen fof e waɗdude ɗum ɗo. So hiiri en ƴeewi lewru en njiyaani. So hiiri en ƴeewi lewru en njiyaani. En kawritat ɗo janngo kadi. En kawritat ɗo janngo kadi. Njokken jewte men haa jooni. Njokken jewte men haa jooni. Kono noon nde wonnoo ko hannde tan kam woni ko siiri. Kono noon, won noon ko hannde tan woni ko siiri. Janngo alhaali laaɓaani. Janngo alhaali laaɓaani. Gooto fof ñaagii Allah ko janngo. Gooto fof ñaagii Allah ko janngo. Tawa wonaa ɗum ɗo addi ɗum ɗo. Tawa wonaa ɗum ɗo addi ɗum ɗo. Tawa ene wotti haa reedu heewi. Tawa ene wotti haa reedu heewi. Nde wonnoo goram yimɓe ko ma keyɗe ma ɗomɗa nde nana Allah nana Nelaaɗo. Nde wonnoo goram yimɓe ko ma keyɗe ɗomɗa nde nana ko Allah haalata. Kono tawi tan reedu heewi. Tawi tan reedu heewi. Tafsir mo fassiru nana jama. Tafsir fassiru nana jama. Jogiiɗo hoddu welndu nana to. Jogiiɗo hoddu welndu nana to. Toon yimɓe keewi faade. Ko toon yimɓe ɓe keewi faade. Neɗɗo ko ma heyɗa. Neɗɗo ko ma heyɗa. Ɗomɗa. Ɗomɗa. Nde waawa nande Allah. Nde waawa nande Allah. Kono so reedu heewi tan. Kono so reedu heewi tan. Ko ɓe Allah walli ɓe tan. Ko ɓe Allah walli ɓe tan. Mbaawata nande Allah ɗoon. Mbaawata nande Allah ɗoon. Kono ko heewi heen. Kono ko heewi heen. Yo Allah faabo. Yo Allah faabo. Ɗum waɗi mawɓe men cuɓanii en waɗde tafasiruuji. Ɗum waɗi mawɓe men cuɓanii en waɗde tafasiruuji e jamaaji he. Ɗum noon hay gooto ñaamaani, hay gooto yaraani. Ɗum noon hay gooto ñaamaani, hay gooto yaraani. Ko ndeen neɗɗo weli haalande Allah. Ko ndeen neɗɗo weli haalande nana. Ɓe mbii wonde Allah noddiino fittaandu. Mbii wonde Allah noddiino fittaandu. O wii fittaandu, aan kam holi miin? O wii aan fittaandu, aan kam holi miin? O wii aan ka Allah. O wii aan ka Allah. O wii aan nene holi aan? O wii aan nene holi aan? O wii miin nene kadi ko miin. O wii miin nene kadi ko miin. Way kono kamɓe poti ni. Way kono kamɓe poti ni. O nanngi ndu, o weddii ndu e maayo heege. O nanngi ndu, o weddii ndu e maayo heege. Ndu yalti toon kore ne moƴƴi, ne moƴƴi. Yalti toon kore ne moƴƴi, ne moƴƴi. Ndu yalti. Ndu yalti. O darni ndu yeeso ɗa. O darni ndu yeeso ɗa. O wii ndu, aha, holi miin? O wii, holi miin? O wii, aan ka Allah tabaraka wa taala. O wii, aan ka Allah tabaraka wa taala. O jarfi Allah no feewi. O jarfi Allah no feewi. Aan nene holi aan? O wii, aan nene holi aan? Min ko masungel ma ɓurngel jaasde. O wii, min ko masungel ma ɓurngel jaasde. Ɓurngel fooleede. Ɓurngel fooleede. Baagel ni, baatungel ni. Baagel ni, baatungel ni. Nde wonnoo taw sippire heege ɗo. Won noon taw sippire heege ɗo haa no moƴƴi. Ko ndeen o anndi hoore makko. Ko ndeen o anndi hoore makko. O anndi Allah. O anndi Allah. Kono saanga nde ndu haari nde. Saanga nde ndu haari nde. Allah, aan ka Allah tan min ko miin. Aan ka Allah tan min ko fittaandu. Min ko miin. Ɗum waɗi enen. O wii, ɗum no waɗi enen ne. So tawii neɗɗo jooɗiima ɗo. So tawii neɗɗo jooɗiima ɗo. Caggal koorka. Caggal koorka. En tafsira ɗo Qur'aana. En tafsira ɗo Qur'aana. Kiliyaneeɓe keewataano. Kiliyaneeɓe keewataa no feewi. Keewataa no feewi. Keewataa no feewi. En mbiyataa ɓe ngarata kono ɓe keewataa. Mbiyataa ɓe ngarata kono ɓe keewataa. Wa ala kulli haalin, yo Allah jaɓan en golle. Wa ala kulli haalin, yo Allah jaɓan golle ɗe. Yo Allah, en fof yo Allah jaɓan en. Yo Allah en fof yo Allah jaɓan en. Amiin. Yaafo en pergitte men. Yaafo en pergitte men. Julɓe fof kadi ene njarlo, ene njaafo. Wi julɓe ɓe fof kadi en njarlo, en njaafo. Enen ne banngeeji men eɗen njarli. Enen ne banngeeji men haɗen njarli. Eɗen njaafi. Haɗen njaafi. Goonga ni ko araani welaani haalde. Goonga ni ko araani welaani haalde. Kono so Allah tawniino en. Kono so Allah tawni en. Juulirde men nde gasi. Juulde men nde gasi. Juulirde men nde gasi. Juulirde men nde gasi. Hanti haa en kepti ga haa laaɓi. Hanti haa en kepti ga haa laaɓi. En dañi microji men moƴƴi. En dañi microji men moƴƴi. Njiɗɗen. Njiɗɗen. So Allah tawni en. So Allah tawni en. Ƴeewen faamondirde. Ƴeewen faamondirde. E darsu o wonde darsu gooto. E darsu o wonde darsu gooto. Ƴeewen hono mbaɗirten. Ƴeewen hono mbaɗirten. Taw worɓe e rewɓe fof. Taw worɓe e rewɓe fof. Ndendat. Ndendat. Waɗe winndannde wootere. Waɗe winndannde wootere. Enen fof naftoroɗen njehen. Enen fof naftoroɗen njehen. Ɗum ɓurata foftinde. Ɗum ɓurata foftinde. Heewɓe kadi ko noon mbaɗata. Heewɓe kadi ko noon mbaɗata. Oɗo karamata ɗo heen. Oɗo karamata ɗo jooni. Ceerno Abdoul Jabbar tafsirta ɗo. Ceerno Abdoul Jabbar tafsirta ɗoon. Ɗum hay so on jaggaani ɗum. Hay so on jaggaani ɗum. Jooni noon ɗum ɗen ɓurata. Ceernaajo. O wii haɗen ceerno men ceerno Abdoulaye. Eɗen njetta Allah no feewi. Abdoulaye Oumar, haɗen njetta Allah no feewi. Eɗen njettana mo Allah. Haɗen njettana mo Allah. Eɗen ñaago Allah. Haɗen ñaago Allah. E ɓural Allah. E ɓural Allah. E ɓural Allah. E yurumndeeru Allah. E yurumndeeru Allah. Moƴƴere muɗum. E moƴƴere mum. E moƴƴere muɗum. Yo Allah juutnan en o sababu. Yo Allah juutnan en o sababu. Wonde cellal. Wonde heen cellal. Cellal. E balɗe juutɗe. E balɗe juutɗe. E battane moƴƴe. E battane moƴƴe. Waɗetee ɗo ko kadi. Ko waɗetee ɗo ko kadi. Waɗetee ɗo ko kadi. Yo Allah rokku kadi. Yo Allah rokku kadi. Ɓesnguuji. Ɓesnguuji. Lomtaade ɗum. Lomtaade ɗum. Jaahi Qur'aanil Azim. Jaahi Qur'aanil Azim. Jaahi Qur'aanil Azim. Enen jinnaaɓe ɓe. Jinnaaɓe ɓe. No lomtiraani. Lomtiraani. Yo Allah hokku kadi. Yo Allah hokku kadi. Ɓesnguuji lomtoraade noon. Ɓiɓɓe kadi lomtoraade noon. Allah hokku en kadi. Enen kadi. Yo Allah rokku en. Yo Allah hokku en. Yiɗondirde. Yiɗondirde. Sababu nde Allah. Sabu nde Allah. E wondirde. E wondirde. Sababu nde Allah. Sabu nde Allah. E wallondirde kadi. E wallondirde kadi. Sababu nde Allah. Sababu nde Allah. Kala ko waɗiraa noon. Kala ko waɗiraa noon. Ma Allah waɗ heen niwre. Ma Allah waɗ heen niwre. Enen kay. Enen kay. Woodani tan. Woodani en tan. Yettude Allah. Yettude Allah. Ko Ceerno men haalata men fof. Ko Ceerno haalanta men ñande fof. Ceerno haalanta ñande fof ko. Enen kam ko yettude Allah tan woodani meɗen. Enen ko woodani tan yettude Allah. Sinno neɗɗo waawno dañde ɓuri ɗum. Sinno neɗɗo waawno dañde ɓuri ɗum. Haala ko ɓuri ɗum ɗon. Haala ko ɓuri ɗum ɗon. Enen kam woodani yettude Allah. Enen kam woodani tan. No Allah waɗani meɗen ni. No Allah waɗani men ni. No Allah waɗani men ni. Woodani tan ko yettude Allah. Woodani tan yettude Allah. Neɗɗo noon. Neɗɗo noon. Cuusa wi tan en Sifawnaaɓe. En cuusa wi tan en Sifawnaaɓe. En cuusa wiyde. Won ko Allah waɗani, won ko Allah waɗani men. Kono won ko Allah waɗani en. Enen won ko Allah waɗani meɗen. Enen kam nganndi won ko Allah waɗani men. Won ko Allah waɗani men no feewi. Won ko Allah waɗani men no feewi. So en njuurnitiima. So en njuurnitiima. En ƴeewi tan. En ƴeewi tan. En ngannda won ko Allah waɗani men. En ngannda won ko Allah waɗani men. Yo Allah hokku en fanndinde ɗum. Yo Allah hokku en fanndinde. Hokku en. Hokku en. Yerondirde. Yerondirde. E yamiroore Allah. E yamiroore Allah. E sunna Nelaaɗo Allah. Sunna Nelaaɗo Allah. Nelaaɗo Cheikh Ahmad Tidiane. Yo Allah timmin anniya Ceerno. Yo Allah timmin anniya Ceerno. E dental he. Ko Ceerno du'anto men kadi, yo Allah jaaban men ɗum. Ceerno du'anto en kadi, yo Kadi juulɓe fof no njaafo. Juulɓe fof no njaafo. Ko suuɗi e ko feeñi. Suuɗi e ko feeñi. Ɓe ngacca hakke. Ɓe ngacca hakke. Allah hokku en kadi. Allah hokku en kadi. Wattini mbo wuuri. Wattini mbo wuuri. Barke Qur'aanul Azim. Amin. Yo Allah Cheikh Ahmad Tidiane. Enen juulɓe ɓe fof, enen juulɓe ɓe fof en ndenndi, en mbi ceernaajo o, yo omo yarlo, omo yaafo. Enen juulɓe ɓe fof, en ndenndi, en mbi ceernaajo o, omo yarlo, omo yaafo. Kadi enen fof kadi han yarlira, han jaafondira. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Amin. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Yo Allah juutnu nguurndam, wadda heen cellal, wadda heen hattan. Yo Allah juutnu nguurndam, wadda heen cellal, wadda heen hattan. Bi jaahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juutnu nguurndam ceerno men, juutden heen. Won jeeɗo Allah tan nelnoo mo, ñaagi duwaaw, ñaagini ɓiyum, no atan danni. E Sarif. Sakki ɗon ne jaaki duwaaw. Jaɓe duwaaw. Faatiha, Salaatul Faatih. Woni ko anno en haaju mum dagiiɗo. Amin.